Assalamu aleykum, musidɓam. Mi salmini on Fulɓe TV. Hannde kadi min arani on yewtere diinayankoore. Haray miɗo salmina kala jokko men o programme. Surtout noon Bambuɗo TV on woni Samba Gelaajo Mbaalo haa France. Haray meɗen yetta fof. Hannde noon min addanay on no woyri noon yewtere diinayankoore. Hiɗon anndi min fuɗɗoduno e Oustaz Mouhammad Talib Diallo. Hannde kadi min ari, min ndaaray toɓɓere hittunde nde annduɗaa on waaway heen nafitorde. Kono en watta hay huunde sina accen mo tan, o hiwrondira e jamaa on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray meɗen wi'a ko saɗi mon ko tooli mooɗon. Fulɓe TV wondude e Hajja Khadijatu Diallo e Pa Modou Diatta haa hewtude kippuɗo fii programme on ka yaasi fof muɗum. Mi hiwri kam, min salmini on, min innan ko tooli mooɗon haray ka nokkuure meɗen ɗo. On ari e jam, on tawi e jam, min torike Allah yo Allah ɓeydu barkeeji e meɗen, yo Allah ɓeydu barke e leydi meɗen ndi, yo Allah waɗen fof meɗen malaaɓe yawmal qiyamati. Jaaraama Oustaz. Hannde kadi e yewtiray e toɓɓere hittunde, surtout noon e telemma dewle ɗen. Hannde ko ɗum faalete yewtude, ndaaren ko honɗum yewtanten jamaa on, hara ɓe heɓa heen ko ɓe ɓeyditoyi. Haray ko noon, Hajja Khadijatu, ko toɓɓere wonde muhimmu moƴƴa, wonde nafoore tigi tigi. Sabu affaire dewgal ko ɗum woni oɗo aduna meɗen. Si aduna hannde no heddi, tawata ko mofte ɗe Allahu Lanɗo yiɗata weltora, mofte ɗe Nelaaɗo on faalaaɗen, ko bee dewgal ngal moƴƴa. Sabu noon Nelaaɗo no yamiri en yo worɓe ɓen jombu worɓe, e yo jombu rewɓe jiidotooɓe. Sabu honɗum waɗi annabaajo kala ardoya e mofte mum ɗen e jamaa mum on yawmal qiyamati? Yo ɓe jomba rewɓe jiidotooɓe, ka ɓe jombu rewɓe ɓen, ɓe waawa jiidaade. Yo ɓe jombu, si tawi Allah hoddiri ko jiidotooɗo. Hara ko rewɓe o inni jombe e rewɓe jiidotooɓe. Kono ɗum waɗi noon, o wi kala annabaajo ardo e mofte mum ɗen yawmal qiyamati, arda e jamaa mum on. O wi min kadi mi arda e jamaa an on. Yani mi waɗay compétition yawmal qiyamati, mo ɓuri jamaa. Donc haray noon ko ɓiɓɓe homɓe, ko jamaa hombo Nelaaɗo faala ye en jaadu yawmal qiyamati, ko ɓeynguure honde? Haray ko nden ɗon woni ko ɗaɓɓa kon tigi tigi. Parce que buy yahay ka aakhira, kono ko hombo Nelaaɗo o faala, ko ɓen ɗon tawa ɓe yaadi e ko o wi'i ko. Jooni honno ɓen ɗon heɓorta? Ɓen hino heɓo ado boobo e jibineede. Sabu noon ko adii kon taw ko bee kanko baaba boobo on, o suɓanoo boobo on neene. O suɓanoo ɓiɗɗo makko on neene. Neene hombo? Debbo moƴƴuɗo. Ɗum wayi wa fotti fuɗɗaade ka ƴamugol. Ka ƴamugol. Sabu noon Nelaaɗo wi'i debbo no jombiree e telen piiji nayi. Sabu ŋari makko, maa sabu leñol makko, maa sabu jawdi makko, maa sabu diina makko. Ɓe maaki noon, "Fa alayka bi zati din taribat yadak." Ɓe wi, "Mi torike ma ya ƴettu jon diina kan, e seeda e kala satteende, kala problème, kala tampere." Haray ko adii kon tawo no waɗɗi oo ɗoo baabiraawo boobo e jon galle o, nde o suɓotoo sonnaajo walla debbo, tawata ko joomiraawo needi, joomiraawo diina, ne'aaɗo e galle moƴƴuɓe. O suɓoo awdi moƴƴiri. Ɗum ɗon o adda ka galle makko. Fii honɗum? Sabu no wayi ni ko o aawa, ko gaadin woni e waɗde. Jooni noon, ɓe o ɗaɓɓa awdi moƴƴiri, ko waawa fuɗude ka nder gaadin makko, woni oo ɗoo debbo moƴƴo. Jooni noon, suɓugol ngol ko gorko on tan woodani, ka debbo on kadi no woodani suɓugol gorko moƴƴo? Ko noon kadi debbo sonnaajo, wonaa kala salminɗo yo wi ko tooli maaɗa. Na yo neɗɗo o hawju, ndaara darnde nde, ma ndaara ŋari ki. Nelaaɗo ko wi, "Fa idha atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fa zawwijuhu." Ɓe wi'i, si woni ari torike on, ɗaɓɓiri on ɓeyngu, on neɗɗo tawoowo, on tawi mo jogii diina Islaam, mo mari jikku moƴƴuɗo, ɓe maaki, "Fa zawwijuhu," haray okkee mo debbo o. Haray debbo ko hombo suɓotoo? Ko gorko jon diina, jon jikku moƴƴo. Gorko o suɓoo debbo jon diina. Kadi hen jikku moƴƴo kadi no lanndi hen kadi. Sabu diina kan du wata yawde e ɓaawo jikku moƴƴo o. Woni noon, Oustaz, a wii debbo yo suɓo tawa ko gorko jon jikku moƴƴo, jon diina. Hay so on tigi alaa jawdi, ɓaano ɓeynude haray ko gorko on duwa toppitaade debbo on, hay so alaa feere. E Nelaaɗo maaka ni, sallallahu alaihi wasallam, jombugol ngol no wona sabu ko Allah subhanahu wa ta'ala firtiri arsike. Allah wi en, si tawi woni ko ɓe waasirɓe, idha kana fuqara, si woni gorko alaa goɗɗum, taw on ndaarde ɓay o alaa goɗɗum, fa zawwiju. Maaki, sawfa yughnihimullahu jami'an. Arma Allah e yurmeende makko, e teddungal makko, e barki makko, o okkora ɓe jawdi. Kono noon no waɗɗi gorko wonaaɗo okkeede o, yo taw haray mo hunnani dépense o. Ɓe maaki, fa man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Kala e mooɗon hattanɗo feere, yani fawtagol oo ɗoo sonnaajo, hara o weelataake, o waalataa yaasi, so o nawni a waaway mo ñawndude, ɓe maaki yo on tigi jombu. No wayi no e nder heen jawdi ndi heɓoya problème walla ɓay julɗo fof, neɗɗo fof no heɓa jarrabuye. Kono ɗum e ɗum mum haray ittintinaali e jombugol ngol ko nafoore wonande oo ɗoo gorko, oo ɗoo debbo. Haray noon neɗɗo miskiino no okki e ɓeyngu. Ñande goo goɗɗo arno ko Annabiijo meɗen Muhammadu wi no faalaa ɓeyngu. Ɓe maaki, "Honɗum marɗaa?" O wi o alaa. Ɓe maaki, "Yahu ɗaɓɓoya." O yehi o ɗaɓɓi, o ɗaɓɓi, o ari o wi, "Ha, mi heɓaali." Ɓe maaki, "Yahu ɗaɓɓa hay so ko hurundaare haalis wootere pet ara." O yehi o ɗaɓɓi, o ɗaɓɓi, o heɓaali. Ɓe maaki, "Yahu ɗaɓɓa hay so ko hurundaare awa sila." O ari o wi o heɓaali. Ɓe maaki, "Honɗum hunjiɗaa e Qur'aana?" O wi, "Lan hunji sortewol ngol e ngol e ngol." Ɓe maaki, "A mi jombiniima o jiwo kaari en, sabu ko hunjiɗaa ko immorde Qur'aana, yahu jannginaa mo ɗum." Haray ndaarataake jawdi ndi. Ko inchallah, ma Allah wala no firtu e arsike makko e barki makko. Maadaama ko sabu Allah jiwo o yiɗiri, wonaa sabu jawdi, o okkora ɓe ñande goo jawdi, ɓiɓɓe waɗaaɓe barki, ko tawata waaway nafude ɓe e nder ngurndan maɓɓe ɗan. Oustaz, jooni, iwii ka suɓagol. Jooni yehi haa on tigi jaɓi wondema oo ɗoo himo faalaa mo. Kono naaten e fii jawdi jaɓal ngal. Sabu jiwɓe goo wayi wasi ko yeeyeteeɓe. Ma worɓe goo aray mantora jawdi mum fii tiggugol, hara wonde dewle ɗen heɓataa balɗe ɗiɗi. So ko honɗum ɓura yiɗeede? Ok, Hajja Khadijatu, Nelaaɗo maaki, dewgal ɓurangal waɗeede barki ngal, ko ngal ɓurngal hoyude dépense. Haray ko fewndo o saa'i ɗo, rentinten jamaa on waɗugol takallufu hoore muɗum, tawata tampine miskinaaɓe heddiiɓe. Yaani goɗɗo ara ɗo jooni inna waɗi sadaq wano wa 10,000 ma 15,000 ma 20,000, na'am, ko arsike jiwo o. Hay si ko 100,000 o waɗi, wona hay e huunde. Kono ko haani ko, yo waɗu ko hawri. Si jiwo o fii honɗum, fii miskinaaɓe heɓa ka waawa bakaade. Jooni so waɗi yo exemple 10,000, goɗɗo goo no faalaɗaa jombugol, ko 3,000 mari, hara fawi on ɗon annde. Waɗugol jooni ko hawri ko, sonnaajo si hewti ka makko ton, so okkii mo 100,000, ko ɓeyngu makko woni okkude. Haaju o kadi ƴettugol ɗo jawle heewɗe, jonna jiwo o, ma jonna esiraaɓe, ma jonna ɓe, ma jonna ɓe, ɗum fof duufe ñande wootere, tawa jiwo on aroyay, tawa suka o hay e huunde ko heddori alaa ko ɓe waawata gollitirde. Ɗum ɗon no jeyaa e bonnugol suudu ndun ado jiwo o hewtude ka suudu. Donc Nelaaɗo ko maakani en, dewgal ɓurangal waɗeede barki ngal Allah ɓuri yiɗde ngal tigi, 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 ko ngal dewgal ngal dépense mum ɓuri fanɗude, ɓuri feyjitaade. Hara ɗen yamira wasiyo kala marɗo jiwo yo o hoynan sukaaɓe ɓe. An kadi an marɗo jawdi, wata finance ko feƴƴiti fii hollugol ɗa mari jawdi. Ko hasi kon suguɗen dewle, ka jawdi, jawle duufa e muɗum, hasi hen kara moƴƴirta. Sabu no ñande fof ñande debbo on waɗi mo ko ɓuri e fanɗude, o annditay financement ma dépense ko wanno ko hanki. Adda problème. Jooni si ko seeɗa o waɗuno, hankadi o annday mo musataamo. Kadi haray e ɓuɗɗingol dépense on e ɗiɗo haajuuji, wallahi moƴƴana en few. Bonnere waɗay, Allahu lan ɗon tikkana en, Allah weltataako. Sabu noon si jawdi ndi bonnaama, ñaameteeji bonnaama, e waɗaama piiji fiiti yo wowle, Allah yiɗaa ɗum. Nelaaɗo ko yiɗi, Allah ko yiɗi, ko warra hara ko sabu makko tun warra, hara kadi ko hawri. Allah wi, "Wala tubazir tabzira." Wata a funsu jawdi ma ni, ta a bonnu ndi. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Bonnooɓe jawle ɓe ko musiɓɓe seytaan. Jooni noon defa ɗo piiji no bonniree to. Conci, dolle, dolle, adde fof lancite ñande wootere, saakite. Hara goɗɗum hay jiwon sa yiyata. Adde ɗo keesuuji, keesuuji, goɗɗum hara jiwon sa yiyata, woɓɓe ƴetta yaada e muɗum ni. Ɓee ɗo wa'ane, ɓee to wa'ane. Jooni jawle funsaama waɗaama. Debbo on heɓaali heen nafoore, gorko on heɓaali heen nafoore. Janngo ɓe jooɗota no yurmi ha. To hara ɓuri moƴƴude kon ka financugol affaire haajuuji ɗin, ila e sadaaku haa ka haaɗi, waɗugol seeɗa moƴƴi. Ko ɗon Allah watta barke e muɗum. Waɗugol buy ɓen no yiɗi jiwo on, ɗum na giggol non. Ɗum wona e sabu añoyaa mo janngo. So a yiɗi mo, habba hewta ka suudu maaɗa. So hewti ka suudu maaɗa, welnan mo. Honno. Oustaz, ɗon ko go'o. Kono si tawi non woɓɓe ɓen no wayi ko ɓe yeeyete fayda. Ko kamɓe woni ma forsude. Jooni hiɓe forsude ma e dow hay si tawi hiɗa jogii. Kono hara nde goo hara a waawataa wiide ɗuuɗii, ko hiɗa muññi e hoore feere alaa. Hiɗa muññi, kala ko lanndaɗaa, yaa waɗu rek. Goonga ko wiiɗon kon, on tigi aroya non. Ko waɗi ko ɗumanni o miijoɗaa jawdi heewundi ndi waɗɗaa e hoore mum. Toujours ko problème. Ko problème. Surtout noon aadaaji men buy no waɗee. Doleke baaba to, doleke neene to, yaayra to, piihoy cew cew, no satti. Ma neeneeɓe goo no jogii jiwɓe, tawa no habbii tan oo ɗoo honga. Ɓe innata ma, ɓe wowlantaa ma ko laaɓi de, goɗɗo kadi honga. Hara ɓe ñaama ɓen tun fof. Ɓe wowlataa ko laaɓi. Oo ɗoo adda ɓe ñaama, oo ɗoo adda ɓe ñaama. E hoore jiwo gooto tawa ko gooto tun no okkataa mo. No hulɓinii. No kala wi'uɗo ɓiɗɗo mum on kañum ko bee tun joomiraaɓe jawle, ko bee tun joomiraaɓe laamuuji, maa ko bee tun joomiraaɓe gannde marɓe placeji toowuɗi, ko ɓen resata ɓiɓɓe makko ɓe, yo anndu o falji. So a yii hannde Hajja Khadijatu ɗe mari hannde jiwɓe no jooɗi e galleeji heewuɗi, jooɗi e cuuɗi heewuɗi, ɓe no yalta jemma waɗa piiji ɗi Allah yiɗa, Allah yiɗa yarlaaki, enen e neeniraaɓe, baabiraaɓe en alaa ɓaawo. Kala jiwɗo jiwo ma fewndiiɗo, a ndaari suka feewuɗo, yiɗɗo soobe, a okkiri mo sabu Allah, wallahi haray a waawii mo. Ɓe wi, "Fa iza akramta al karimu malaktahu." Sa teddini tedduɗo, haray a waawii mo. Kala mo okkirɗaa ɓiɗɗo mum sabu Allah, na sabu jawdi, na sabu laamu, ko sabu Allah, o nanngiray o sabu Allah, Allah yaltina heen piiji waɗaaɗi barke haa daral ngal daro. Kono so tawi woni ko fii laamu, ko fii jawdi, a heɓataa heen ko yonata ma. Kadi jiwo ka o yeeyi wo, ɓiɗɗo ka o yeeyi wo kadi o teddoyta kadi. Sabu ɓe haray ɓe anndi neene makko e ben makko ko aduna faalaa. Ɗum ɗon ko ɓe yiɗi, ko ɗum ɓe jokki. Ɓe teddintaa mo few. Hiɗen wasiyo kala neeniraawo, kala baabiraawo, ɓiɗɗo ma heɓi duuɓi 17, 18, ƴettu mo, waɗaa mo e dewgal farilla e sunna, yonndinora sabu Allah subhanahu wa taala. Ya anndu sa waɗi ɗum ɗon tun, Nelaaɗo maaki, "Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khayran minhu." Mo acciri huunde sabu Allah, Allah okkete ɓuri ɗum ɗon laabi wuluure. Mata okkiri ɓiɗɗo ma on sabu Allah rek, Allah jonnete moƴƴereeji heewuɗi ɗi annda e tiri muɗum. Kono ka wiɗa ko jawdi faalɗa o, ma ɓiɗɗo ko yaltu jemma yaha yiide e joomiraaɓe jawle, addana ma saaku maaro, addana ma ɗum, addana ma ɗum, suudu ndu wona e suudu ndu Allahu yiɗa yarlaaki, wonta suudu barki, wonta suudu teddungal, be pare kadi Allah jippinay ɗen ɗon galle lette, yo Allah dandu en ɗum. Haray neeniraaɓe, baabiraaɓe, ɓiɓɓe meɗen ɓen, ƴetten ɓe okkiren sabu Allah. An kadi, an mo Allah okki sukaaɓe, ndaaran sukaaɓe ma ɓen ko ɓuri e yaawude jiwɓe feewuɓe e resanaaɓe. Sabu honɗum? Sabu si woni suka o fewndi ko heɓaali ɓeyngu, no waawi addude problème. Jiwo si fewndi ko heɓaali moodi, no waawi addude problème. Ko ɗum addata satteende hoore leydi ndi, haa zinaaji waɗe. Zina si no waɗde non e leydi, ɓitteende e tampereeji e heege e ñabbeeli iwata e ndin leydi. Yo Allah o dandu en ɗum. Haray ko enen darotoo, Nelaaɗo Allah wi'i en, kala ko heɓi on immorde e satteende e tampere, annde hiɗon tawa. Onon yimɓe ɓe, Allah tooñataa hay e gooto. Allah wi'i en, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakati minas sama." Hara onon ɓe yimɓe, on gomɗinno Joomi mooɗon, hulɗon Allah mooɗon on, menen Allah men udditayno kammu ngu, men jippina e dow mooɗon barkiiji, men uddita e leydi ndin, men ƴawna e dow mooɗon barkiiji heewuɗi. No hara no waɗɗi enen baabiraaɓe, enen neeniraaɓe, hulen Allahu lan on ka ɓeynguureeji meɗen. Ɓe ɓiɓɓe wonɓe yaltude golla ɗii piiji e hoore laawol, sukaaɓe fiimooɓe taa e fiima doroogu, maa jiwɓe yaltayɓe golla ko Allahu yiɗaa yarlaaki, ɓe fof ko jibinaaɓe nii. Ɓe fof no mari neene, no mari baaba, naa ko jippi ɗum ko asmaan ɗum ari ka leydi ga. Haray yen anndu dey, yawmal qiyamati ko en lanndeteeɓe fii nde ɓeynguure meɗen, en torondiri sabu Allahu lanɗo on etagol ne'a ɓe needi moƴƴiri. Naam. Musidɓe an, jooni mi anndintina on ko Fulɓe TV, miɗa yewtira ɗo yewtere diineyankoore fii no ɓeydindiren hakkil, tawa fayɓe ɓe moƴƴay, ɓeynguureeji ɗin moƴƴay. Kono Oustaz, toujours miɗo wondi hen e Oustaz Mouhammad Talib Diallo. Oustaz, toujours a wowlii ɗo bonde needi sukaaɓe ɓen e anngal needi moƴƴiri. Goonga ko wiyeten kon, ko yimɓe ɗiɗo ne'ata. Woɓɓe taway ko mawɗo mum gooto maayi, ma tawata dewgal lancike, tiggaa goɗɗo acciɗaa mo e ɓiɓɓe, himo yanngoda e maɓɓe. Haray ko ɗon kadi kara han needi moƴƴiri heɓorta ɗon. Because ɓiɗɗo bee o wooda bee o wuli. Ko ɗum waajotoɗaa ɗon kadi. Ɓaa en wowlii dewgal ngal, a yaa suɓu debbo moƴƴo, tawa ɓiɓɓe moƴƴo ɓe heɓoto. Kono ɓen ɓiɓɓe kadi, si heɓaani needi moƴƴiri, kala han ɓe moƴƴirta. Ma si dewgal ngal kontinaani, problème heɓi hakkunde on tigi e ɓeyngu mum, o accitii mo. Ɗum fof no adda caɗeele ko. Naam. Eyi, on yewtii goonga. Haray ko adii kon tawa si wonii neɗɗo o, Allah arsikii mo sonnaajo, Lislaam no yamiri mo piiji ndan. Ko adii kon taw du'a. Du'anagol hoore mum, du'anoo siɓɓe muɗum e fof mum. Sabu no hay gooto men anndaa du'a mbo jaaboto. Woni Allah wi'i en ɗon, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Gooto kala men hebbina on ɗo du'a, enen neeniraaɓe, enen baabiraaɓe. Allahu, mi torike ma, Joomi amen, okku men ka ɓeynguuli amen, ka ɓiɓɓe amen, ko moƴƴi, ko ɓuɓɓinta men ɓernde. Waɗaa men yeeso e hulooɓe Allah ɓe. Kanko o baabiraawo o hebbina oo ɗoo du'a moƴƴa. O hebbina fewtugo Allah o toroo mo moƴƴa. Si ko neeniraawo won ɗon kadi, o fewta Allah o toroo Allah o lanɗo moƴƴa. Tintinii jemma. Anndaa fewgol ɓe ɓiɓɓe meɗen ko e juuɗe Allah o lanɗo woni. Gooto kala e men du'anoo ɓeynguure muɗum nden, du'anoo ɓiɓɓe siɓɓe muɗum ɓen fof muɗum. Kadi sa ado ɓiɗɗo o jibineede, Nelaaɗo maakani en, si goɗɗo e mon faalaama ɓadaade ɓeyngu muɗum, yo du'o, yo toro Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, miɗo ɓadaade ɓeyngu an e oo ɗoo jemma. Mi torike ma an Joomi an, sa okkorii men ɗoo ɓiɗɗo, dandu mo seytaane, dandu mo yimɓe seytaane. Si neɗɗo ɓatto ɓeyngu ma, si neɗɗo ɓatto moodi muɗum. Si Allah addi en ɓiɗɗo, seytaane waawantaa mo hen goɗɗum. Jooni noon, si ɓiɗɗo jibinaama kadi, no haani. Ɗum wayi wa jaraani on tigi no wowla ɗum e haala arabo. Sa wowli e haala ma kan, ko Allah jeyi leƴƴi ɗin fof. Fof, Allah no annana. Ka arab ɗa wayde, "Allahumma jannibna shaytan, wa jannibi shaytan ma razaqtana." Sa wata wolde arabo, wol ka pular ma, ma ka haala ma mo ka wowɗa, "Allah, mi torike ma, woɗɗintin men seytaane, woɗɗintin seytaane kala ko okkuɗaa men e oo ɗoo jemma, e ndii ɗoo mbaldi amen." Si ɓiɗɗo jibinaama, Lislaam no yiɗi, no yamiri, yo noddine ka nowru makko ñaamuru. Noddine ɗon, "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah," haa timma, noddinaangu. Islaam on ado naatde ka ɓernde makko, ñande o jibinaa nde. Si ɗum parii, suɓanoɗaa ɓiɗɗo o innde moƴƴere, innde moƴƴere, innde moƴƴuɓe ɓe kadi. Si ɗum feƴƴii, ɓiɗɗo o, so o janɗii, o waawi yewtere, fuɗɗanoɗaa mo jannde Qur'aan. O etoo Qur'aan o wona ka nder ɓernde makko. Ɗum ɗoo noon no lanndii si ko baaba o wondi e mum, maa si ko neene o wondi e muɗum. Sabu noon, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Gooto kala e mon no aynina. Si ko debbo o wondi e makko, ko yo eto golla ɗee ɗoo golle. No waawi hara gorko o no hoɗoyi, maa hara o maayi. Si ko gorko o wondi e makko, yo eto golla ɗee golle. No waawi debbo hara ɓe wonda walla ko goɗɗum ngo waɗi. Kono kala wonduɗo e makko o farilla, ko farilla e makko yo anndine diina Allah kan ka paykuyaagal makko. Ɗoynede heɓi duuɓi 15, duuɓi 17, hara woodi ko anndi e Qur'aana, woodi ko anndi e Islaam. On tuma noon si ganndal goɗɗum ngo wattee ɗo. Si woni jiwɓe ɓen warraama ni, sukaaɓe worɓe warraama ni, neɗɗo nde no mawna mawnida, hara Islaam o naati ka ɓernde makko, o mawnida e Islaam o. Ko goonga, Oustaz, mi taƴaani haala ma sa, sa e ndaaray paykoy goo naata hunjagol Alqur'aana haa waɗa duuɓi buy, ara noon ka école engele. Si ɓe hewti ɗon, wonde woɓɓe ɓen ko ɓe diwinayɓe hakke, ko ɓe yawata, welata hakkil. So ɗum ɗon kadi no wondi e nafoore. So ko wallitagol tan, duɗe ɗen kadi hara si paykoy koy wano nursing school ji ɗi yo ɗuuɗu e mum. Because si a udditi nursing school, eɗa yiɗi a faala a paykon ko yo ekkito. Taw ko ɗiya tan udditi. Ɓe hay to ɓe janna ɓe gimi, e gimi diina maɓɓe kan kadi. Naam, naam. E jooni ko onon taaliɓaaɓe ɓen kadi ɓeydata wallitaade uddutugol sifa ɗi palaasiji ka paykoy koy fuɗɗora nursing school hara ko fii Alqur'aana tan. Ok, inchallah. Haray Oustaz, ɓiɗɗon heɓaama, o njanɗi, sabu ɓiɗɗo mum, o boni, o moƴƴi ko ɓiɗɗo ma rek. So a hawkiray ɓiɗɗo ma fii o boni, ka a ɓeyday mo jokkude fii tanƴinagol ñande ko Allah wallete o sansa? Naam. Ɓiɗɗo maaɗa ko adii kon taw an, neene walla baaba o, ko min yewti o naane ko, haray ko edagol taw inna mo innde moƴƴere. Ɗum woni go'o. Ɗiɗi, an baaba o etoɗaa ɓiɓɓe ma ɓen yiɗa ma. An neene o etoɗaa ɓiɓɓe ma ɓen yiɗa ma. Hara baaba o wonaali ñaaɗuɗo panndi ka galle. Tawa kala nde o naati, ɓeyngu woni fof hulay walla ɓe doga suuɗo. Neene o wonaali piyoowo ñaaɗuɗo panndi. Tawa paygo makko e gooto suusataa mo. Si woniri noon, nde needi ndi moƴƴataa few. Ko fala budda neene o wona yaajuɗo ɓernde, ɓanno ɓiɓɓe makko ɓen, yewtida e maɓɓe, annda mo kala ko ɗum faala, wallito o ɗo, fijida e maɓɓe, jelda e maɓɓe. Baaba o kadi wa'a noon. Si woniri noon, ɓe yiɗa e bami maɓɓe, ɓe yiɗa e neene maɓɓe, galle ɗe ɗe moƴƴay. E haray si woni boobo jibinaama, ko torondirɗen en fof meɗen, woni ka kawraaɓe, woni ka bappiraaɓe, ko ɓe fof ɓe hawndiri ɓe danko oɗo. Wata ɓe accira mo hoore makko. Woɓɓe si paykun boni seeɗa rek, mo kala no hawkude mo walla no añude mo. Ɗum ɗon ɓurtay mo waɗde bandi. Hara si woni ɓiɗɗo o njanɗi tigi tigi, ko torondirɗen gorol e deyol fof muɗum, ko yo hawtitu wallito oɗo haa o feewa. Inchallah janngo o nafoya e fof. O nafoya e fof janngo. Kono taw accira hoore makko haa o bona. So o bonoyi tun, o lorroya e fof kadi, yo Allah dandu en. Ko goonga, Oustaz, sabu sa ndaari, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ɓe noddayno yimɓe ɓen e diina on, a taway woɓɓe no boni haa, kono ko ɓe yimɓe ɓen inni a huɗotaa ɓe, ma ɗumannotaa ko inni alaa, accee ɓe, ɓe anndaa ko ɓe waɗata. Ko haray mo tanƴini ñande goo ɓen kadi artay, ko ɓaa ɓe anndaa ko ɓe woni waɗde. Ɓaa o fiɗaama kaaƴe, ɓe waɗaama piiji fof, kono takaani himo jokki tan, himo waajaade, noddude yimɓe ɓen e o diina. So goonga ko wiɗaa kon, hay si ko ɓiɗɗo mo heɓuɗaa, wata ronku, wata haaɓu. Jokku tan, tanƴinoɗaa Allaahu lan ɗon, ñande goo fewnay mo. Si naa ɗum, si lorroyi, goonga ko wiɗon kon, ko lorray fof. Lorray fof, naam. Kono woni, sa ndaari wano Annabi meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nde ɓe yawno Taif, ɓe noddi ɓe faade Islam. Honɗum mokubaaɓe Taif wonno, nde wonno ari, wonno ko heeferaaɓe wonno toon. Ɓe mooɓindir sukaaɓe feetuɓe, e ɓe alaa hakkille fof, ɓe jonni ɓe kaaƴe. Ɓen ari hewti Nelaaɗo ka ɓaawo fence walla ka ɓaawo hoggo, ɓe gaañi ɓe. On tuma Allah subhanahu wa ta'ala immini malaa'ikaajo o. So Taifa ko woni hakkunde pelle. Malaa'ikaajo o ari wi, "Jooni joomi ma yamirii lan. Si a yamirii lan jooni jooni, mi ƴettay ngoo ɗoo fello e ngoo ɗoo, mi hawtindira, mi halka saare nde." Nelaaɗo maaki, "Wata halku ɓe de. Wata halku ɓe, no waawi ka Allah yaltinoya e maɓɓe neɗɗo wi'oowo la ilaha illallah, joomiraaɓe Islam." Sa ndaari hikmaaji Khadijatu, wano wa Cheikh Ibn Baz, wonnooɗo hoore Islaamu o fop, o faati, yo Allah yaafo mo. Taif o jibina. E ko wanaa ɓe kay immorde karmakooɓe tedduɓe buy jibinaama ɗon. Donc haray en torondiri sabu Allahu lanɗo on toppitagol sukaaɓe ɓe. Wallahi no yurmi moƴƴa. Exemple, hay si woni ɓiɗɗo wara, yo Allahu dandu, en heɓi ka saare men ɓiɗɗo tawa wanaa ɓiɗɗo halal. So acciraama nii tun, o addoyay ɓuri makko bonde ñande goo. Ko jooni, so woni o heɓike e saare nde ɓiɗɗo tawa wonaa ɓiɗɗo halal, o henndaama, o jannaama Qur'aana, o waɗaama neɗɗo, o faaminaama o hulugol Allahu lanɗo on, fii makko o moƴƴay. Ko sinaa o ko fattu jooni jooni, fof accirii mo, dampii mo. O yehii ɗa o wernaaka, ɗa o wernaaka, ɗa o wernaaka. Honɗum woni e wonde? Wonde bandi. Te kanko na o waɗi hoore makko. Na ko waɗi hoore makko ɗum. Na ko waɗi hoore makko ɗum. Garay ɗen torondiri en fof meɗen. ɓiɓɓe siɓɓe meɗen ɓen, ɓiɓɓe bolondaaji meɗen, woni ko alyatiimaaɓe, ɓiɓɓe miskinaaɓe, wallitoɗen ɓe, ɓe annda, ɓe kelɗa, ɓe feewa, leydi men ndi fof feewa. Oustaz, ɓa noon goonga ɓeya, so hiɗen wowla toujours, ko Allah tawni en jamaanu mo annduɗaa, hiɗen jokki tan fewjooje porto. Waɗi hay ka école ji, needi ndin no ɗuyti, ɓe suusta piyude goɗɗo, ɓe suusta wowlude ko haana. Woɓɓe mawɓe mum tigi arata, feƴƴinta ɗum, ara inna ko right ma waɗugol huunde kaari. O hulɓini. Kono fof e mum ko ɗum ɗon ndaareten toujours, hara en yejjitaani enen no hiwiren haa tawata ɓeynguure nden moƴƴi, feeway. Haray ko noon woniri, hiɗen toro adii kon taw jannooɓe. Sabu neɗɗo so feeway ko nokkuyel tati o feewata. Ɓay ngurndan ɗan ko nokkuyel tati. Ka nder suudu neɗɗo o, e ka school makko, e hakkunde school on e ka galle. Ɗii ɗoo nokkuyel tati. Jooni en torondiri kamɓe, ben suka o, si o artii ka school walla o artii ka daara, ɓe eto ɓe jogitoo mo. Ɓe annda honno woniri ka nder suudu to. Sabu kadi hannde hewti zamaanu goo, ɗii telefonji ɗi marɗen ɗoo hannde. Ɓiɗɗo o wonay ka nder suudu ɗon, tawa mo ndaarde piiji ko mo waɗde piiji, mo jannga ɗon piiji ɓurɗi e bonde. Annda telefon ɓiɗɗo ma o honɗum woni e ndaarude. Kadi ɓiɗɗo ma so hellifaaka, jawmo tottugol telefon few. Hasii kon ɗum ɗo kadi no bonna jikkuuji maɓɓe ɗi. O wonay ka danki ma ɗon, o suddoo ɗon, o zuumoo, o ndaara ɗon piiji ɓurɗi e bonde, o jannga ɗon boneeji ɗi fof majji e o telefon. Etoɗen ka nder suudu meɗen, aynen ɓe. Sabu non, ko farilla mo Allah farli men ɗo. O wi en, "Qu anfusakum wa ahlikum naara." Dandee hoore mon, dandon ɓeynguure mon nde yiite. Ɗum ko farilla mo Allah farli e dow meɗen. Sahaabaaɓe lanndi, "Honno min waawata warude ɗum?" O wi, "Anndinee ɓe moƴƴere, ne'on ɓe dow muuɗum." Kono kadi jannooɓe kadi toraama jannugol sukaaɓe peewal, nunɗal, janna ɓe fii honno ɓe waawata wallirde leydi maɓɓe ndin janngo. Holla ɓe ko wiyetee kon visage labaaɗo toowuɗo. A duwaa wonde président, a duwaa wonde imam, a duwaa wonde neene, karmokooɓe. Jonna ɓiɓɓe ɓe ko wiyetee kon courage toowuɗo ka school ji. Hakkunde school on e suudu ndu, teacher jo ayna ma ustaas jo ayna, ko noon kadi kawtal ngal kadi kaytal ngal kadi ayna. Sabu ɗon kadi buy paykoy ko buy ko ɗon bonata kadi. Ara yaha sikka yehi ka daara ma yehi ka school, ara yahaali few. A woni a bandi janɗa tawa janngaali ga, janngaali ga. Ko goonga. Haray neene o e baaba o eto faamude e daara walla school o, ɓe annda o no janngude ma o alaa janngude. Naam. Oustaz, miɗo anndi en taƴay ɗum ɗo tun hannde, haa laawol gonngol. Haray si no woodi ko waynitora tun e jama on, o programme diineyankoore Fulɓe TV, haray iɗa waawi waynaade. Haray musidɓe tedduɓe, min torike fof min hulgol Allah subhanahu wa taala, ne en ɓeynguure men nde needi Islam. Enen neeniraaɓe, enen baabiraaɓe, annden nde ɓeynguure ko farla mo Allah farli e dow meɗen. Yawmal qiyamati ko en lanndete fii maɓɓe, en torondiri jannugol ɓe Islam, faamina ɓe Islam. En torondiri etagol ñammina ɓe ko laaɓi dagi, sabu noon ko si neɗɗo o ñaami ko laaɓi o waawa hulde Allah subhanahu wa taala. Haray miɗo weltano on, jarna on, weltano kadi Fulɓe TV, toro Allah yo Allah ɓeydu barke e meɗen. Kadi miɗen inna haray sowno e saa'i ko tooli mon ka place meɗen ɗo. Min toro Allah yo Allah ɓeydu barke e moɗon. Jarama Oustaz Mahmoud Talib Diallo, ko wernuɗa men ka ma ɗo. Allah ɓeydu place on, ɓeyda makam on, ɓeyda golle ɗen, onon kadi ɗon fewnidi ñawndugol jama on, ko golle moƴƴe. Haray ko onon nanidi ɗum, fewnden sukaaɓe ɓen, etoɗen, tiggen debbo moƴƴo, debbo on kadi e ɗaɓɓu gorko moƴƴo, si ɓiɓɓe ɓen heɓike kadi, ye ne'uɓe newdi moƴƴiri. Ko ɗum moƴƴinta janngo on, reenoɗen e social media on nani ko o wi telefonji ɗin no moƴƴere no toon, kono boneeji buy no heewi toon. Hara Allah wallu en ɓeyda feyrunde ɓeynguureeji ɗin. Miɗen yetta on, haray ko ɗum min addanno on programme hannde. Haray miɗen yetta noon wonɗo tambitiiɗo te Fulɓe TV on woni Samba Gelaajo Mbaalo haa France, e kala jokkoo men o programme no ndaara. Haray meɗen wino yo ñoƴƴu like, o waɗon share. Haray ko min musidɗo mon Kadijatou Diallo wonanno on ɗo e Pa Modou Diatta e Ablaye Mbaalo. Haray on jaaraama ko jokkuɗon men kon haa laawol.